weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to bakkela wawnde ƴella tektake ferlo tektake Samba sare Mamadi sare Kunda kon waktu yoni ha to faradalla kame maddonga en jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal hoorejo jagorɗe leydi ndi e biteɗo Mouhamed Boun Abdallahi Dionne darima yeeso sardiyankoɓe leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie jagorgal kalfinangal ndelam kuɓɓama leydi ndi sifodiri hakkude leydi Mauritanie kame leydi Amérique taw kadi ko yogayi lobbuɗi maaje kaɗɗe leydi Mauritanie toon to leydi Mali gardinoɗo wuuro ñono ko kañum tigui seeɗa e yogay vidéo ngaji caggal noon omo sakta konguɗi makko wonande kay wat boniyankoɓe ɓe laamu leydi Mali nangui yo ɗaccite toon to leydi Gambie yidde Adama Barrow kay ko baroɗe leydi Sénégal e so tawi ene jaaha toon to leydi Russie yo ndew leydi Gambie beele ne jooɓo araraymo gendi leydi Gambie toon to Guinée Conakry oɗo subaka hande ko seppoji pini toon ha ganduɗa yogay cuuɗi jangguirɗi gudditani haalaka werlaji kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare joya bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal oɗo hen beete hande oɗo beete hande sur sarɗiyeji leydi Sénégal jaɓɓima koɗo mum taw kadi ko hoorejo jagorɗe leydi Sénégal biyeteɗo Mouhamed Boun Abdallahi Dionne kanko noon oɗo hen subaka hande walla ni mbiyen oɗo ñalawma hande waddarima yeeso sarɗiyankoɓe e ngam wadde ɓeto golle makko noon dañi kay gueɗe kewɗe ɗe joofi hen ko fate banggue jangde ha kadi e cuuɗi jangguirɗi e jogorɗi ɓeydede e nder leydi Sénégal o haɗani ɗon tan wo joofima kadi ko fate cuuɗi cafriɗi yogay nokkuji e nder falde leydi Sénégal kala yogay nokkuji toon to Kaffrine ha toon to Sédhiou kame Kédougou e ha toon to Touba yogay nokkuji ma ɓeydani ko fate cuuɗi cafrirɗi kanko Mouhamed Boun Abdallahi Dionne wo holliri wonande kay oɗo saaha mo gonɗen e yiddema ko kay ko haɓade kala ko fate jonde taw kadi ko jonde wasam gollago kanko Mouhamed Boun Abdallahi Dionne wo joofima baroɗe leydi Sénégal tuma kay nde wo jaariɓe e tuma kay nde ɓe mbawi dañde fartaŋe tawtorede hitande hikkande to hitande aro toon to leydi Russie kanko noon wo holliri wonande kay oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko ɓamtude e yogayi dinguire e nder leydi Sénégal ha sukaɓe mbawa ngarɗinde ko fate banggue foot koyngela kanko Mouhamed Boun Abdallahi Dionne wo holliri kay yogay gueɗe ɗe laamu ngo ngardini ha oɗo saaha mo gonɗen omo jokki kay haalde ɗoɗo gonɗen toon to sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Khalifa Sall gonnoɗo e nder cuuɗi dumbirɗi walla ni gonɗo ha joni e cuuɗi dumbirɗi taw kadi ko toon to Robosa lebbi jeenayyi ene leeli toon to kaso caggal kay nde laamu ngu tumimo tigui ko dirtinɗo e koppareje taw kadi ko koppareje jeylaamu kanko noon tuma kay nde ɓe ndewi e nokkuji kewɗi no fewi hakkude makko e hujjikintoɓe moɓe e caggal noon nde ala kay ko fawete hen so wona kay ñawore ko nden tigui yimɓe makko ɓe kala mbawi darade dartinde lang e beele kay ne ndendina kene wona milliard e piccal 5 e koppareje men franc CFA e taw kadi ko ɗum tigui woni ñawowo ko namdi wonande kay caution wo joƴƴina ɗum e ngan sanga noon ɗaɓɓani de o ɗaɓɓi kanko e hujjikintoɓe beele kay wawa ɗaccitede hayso tawi woni omo rewre koyguel oɗo saaha mo gonɗe noon ɓe mbawi tigui rendinde gam joƴƴinoyde on caution ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen kikiɗe hanki o toon to bowallaɗi diwoje ngal leydi Sénégal e kene fotta wonde 1jeegom e tato ɓiɗɗo Sénégal najo taw kadi ko wonnoɓe e toon to leydi Liby poofi kenal lakkitare bowallaɗi diwoje ngal leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Kaffrine e nder falde Kaffrine e taw kadi yaltinum ko ardiɓe cellala ɓalli on fannu walla ni mbiyen ko docteur biyeteɗo Moustapha Diop e taw kadi ko kalfinaɗo kala ko fate cellal ɓalli e nder falde Kaffrine ɓe kolliri noon wonande hitande hikkande hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ñaw mbiyetengo sida yoɓima pittali e kene fotta wonde 54 neɗɗo hitande yawtunde woni hitande ujunnaje ɗe sappo e jeegom kene wona
capanɗe tato e tato neɗɗo ko ɗum tigi ngun ñaw yoɓi pittali yimɓe ɓe ɗon goɗe nde ɗo hitani noon e hollirama ngun ñaw koko ɓeydi yoɓade pittali yimɓe e nder falde Kafrina ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen min jaaha toon to Diamniadio kaline oɗo henna suka debbo e taw kadi ko janggowo e école biteɗo lycéen walla min mbiyan tan lycéen jarannoɗo walla ni jarowo e duuɓi nogas kanko noon indema ko hokkaka kono hokkira tan ko NA2 e kanko noon kanko e nene makko ene wonde kadi sehil makko e tan mo kewɗen wiide sehil makko taw wona joom galle makko kamɓe kala oɗo saaha mo gonɗen aɓe tawi e cuuɗi dumbirɗi toon to Dakar saabi ɗum noon ko kanko suka debbo jarowo e duuɓi nogas gonɗo e lycéen taw kadi ko janggowo kanko noon tuma kay nde o woni cowiɗo woni reedu caggal noon o jibini e hoddiɓe makko noon jiyani ngel ɓinguel ne huufa e galle jiyani ɗon haydara ko nden tigui ɓe mbawi haalande dadiɓe on nokku nde ɓe noon gari toon wadde loskoji mumen ɓe namdi tigui suka debbo elle a woni no cowiɗo e ɓiɗɗo mo jibinɗa holto woni kanko o holliri o anda gorko tene kadi ko mbomiri o meeɗa wonde reedu saka o jibina ko nden tigui ɓe ndondimo ɓe nawimo noon to cuuɗi cafroji gonɗi toon ɗi ko nden tigui nde test jalti holliri tigui wonde ko jibinɗo ko ɓooyani ko nden tigui loskoji luggi mbaɗa e mabɓe ɓe kolliri noon nde o jibini nde nene makko kam e sehil makko bannoɗo mo ndir reedu o e kamɓe noon ɓe nangguguel ɓinguel ɓe gubbi ɗum e nder oɗon galle oɗo saaha mo gonɗe noon ɓe tawi toon to robos aɓe paadi ñawore mabɓe ko erango tan wonande neɗɗo so tawi heesi ɓoodi ha woni reedu e so tawi jibini yo nene mum walla ɗum e miijoji moƴƴi beele kay wawa marde ngun ɓesgu samgi wi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorgal kalfinangal ndelam kuɓam leydi Mauritanie e taw kadi ko biteɗo Mouhameda Wuld Abdel Fattah e sifodirama kikiɗe hanki o taw kadi o sifodiri koye gollal giwgal toon to Amérique ngal gollar noon taw kadi ko gollal mobile ngal gollal noon ɓe cifodiri yogay lobbuɗi e maaje kadɗe leydi Mauritanie maɓe jiilo toon ko fate ndelam kuɓam ha tenti ko wiyete Gaza kamɓe noon maɓe jaaha ha toon to bloc taw kadi ko innirteɗo C14 kame C17 e ha CM 22 e ɓe kolliri noon ɓe cifodiri ngal ciforgal e gardiɗo ngal ɗon gollorgal e taw kadi ko biteɗo Stéphanie kame jagorgal kalfinangal ndelam kuɓɓam leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie yaltini kene wona koppareje jonde no fewi e kene fota wonde milliard uji jeetati kame temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e joyyi e taw kadi ko million ɗum noon ɓe mbaɗata ɗum tigui koye laabi ha tenti e nder nokku biteɗo Tamseta ene tawe e nder leydi ndi hakkude muɗum noon e nokku biteɗo Zarafia ko toon tigui ngol lawol waɗete ñande noon altina ɓennuɗo henno walla mbiyen ñande aset ɓennuɗo henno ko nden tigui ɓe pawi hayre mabɓe adine beele kay ngol lawol ene wawa ngardinede beele kay ene newna yangara e nder leydi Mauritanie ngol lawol noon rokka ngal gollorgal ko rokka tigui ɗen golle ko gollorgal e bitegal ATTM ngal noon ɓe kolliri wonande kay ɗen golle mabɓe gollu ɗum e ɗo e duuɓi ɗiɗi taw kadi ene ɗofti ɗum lebbi jeegoma ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen mayen kaale jayde witende Zoyrat acti ɓe kolliri e wonande kay yogay cuuɗi jangguirɗi gonɗi toon to Zoyrat taw kadi ko privé jeyɗi koye mumen e ɓen jangguinoɓe noon mbaɗino hofgoji wonande kay balɗe ɗiɗi jangguinta e tuma kay nde ɓe kolliri wonande kay e nder kalasuji mabɓe ɗiɓe jangguinta wonande kay 6e kame wonande 6e kame terminal ene wondi kadi wonande 6e kame terminal ha tenti kadi e nder ɗiɗon école aji e wonande kay waktuji ɗiɓe ɓeydata e jangde mabɓe ɗi ɗin waktuji kay poti ɓeydaneje e wonande koppareje mabɓe ɗum noon wonno ko toon to 6e jafoɗon 6e kame terminal wonande kay kalasuji goɗɗi ɗi e wonande kay wonno tigui ko temedde jeetati oɗo saaha nan yidde mabɓe ko nawete ha ujunere e wonande kay ɓen wonɓe toon to terminal nawe ha ujunere temedde joyyi e caggal noon ɓen ardiɓe ɗin cuuɗi jangguirde calido ko nden tigui ɓe natani hofgo juuɗe e kene wona balle ɗiɗi caggal no ɓe kaldi ñalawma hanki oɗo saaha mo gonde noon e gueɗe ɗe kala ndewi lawol ɓe ɓamti jangde mabɓe toon to Zouayrata ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen mayen kaali jayde witende Adrar Info kamɓe noon ɓe kolliri e brigade mo gendarmerie taw kadi ko gonɗo toon e nokku biteɗo Dawsa
ene wonde telve dawsani wonde nokku biteɗo talva ton noon ko caɗele mawɗe mbaɗi toon ha ganduɗa yimɓe ɗiɗo taw kadi ko jeeyaɓe ardiɓe nden kay kisala nokku o e wonande kay ɓesgu nokku o ko ɓen tigui dañi fiyede toon piile musɗe no fewi taw kadi fiiɓe e ko brigade mo gendarmerie gonɗo toon wonande denowo taw ko gollorgal bitegal tasiyata e kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi hen goto no wiyete ko Hameda Wuldo Eli e goɗɗo no wiyete ko Seydou Wuldo Boussef kamɓe ɗi noon ɓe dañi fiyede ha ganduɗa yimɓe jeegomo woɗɓe e nanga hen oɗo saaha mo gonɗe noon ɓe kolliri kamɓe nangaɓe e kamɓe kala ɓe goni koye gueddere ɓe ñamata ɓe jarata so wona kay laamu ngu yurnito e ɗeɗo hen gueɗe batteɗe toon e nder falde dawsa ñalawma hanki onon fini toon ko fitinaji mawɗi gam hollirdeɓe kay wonande rewɓe hewɓe e yaltunoɓe gam hollirde metti mum e ngal ɗon gollorgal bitegal tasiyata dañi kay rewɓe kame sukaɓe fiyaɓe toon piile cattuɗe no fewi taw kadi fiiɗumen e ko ɓen dadiɓe wonɓe toon e nder ndeɗon falde ha joni ko toon to rewo leydi ndi keddoɗen toon to tasiyat toonne kadi e wonande asoɓe kanŋe taw kadi koɓe jamiraka asdiɗi men kanŋe e mbaɗin toon noon luuroji luggi no fewi caggal noon dañi kay leydi mabbi e mabɓe e jeeɗiɗo noon jiitaka caggal noon ngal ɗo gollorgal bitegal tasiyata e jaɓano tigui neldi toon gam kam wawde walludeɓe ko ɓen asoɓe kanŋeji wonɓe toon ɓe ko ɓen tigui kocci pikkuje peeluji beele kay mbawa astade wonɓe toon ala koɓe keeɓi so wona werla faabu goto biteɗo ambulance beele kay wawa faabadeɓe so tawi ɓe jaltinama so tawi ɓe guuri walla ɓe maayi beele ɓe mbawa moftoyede sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali e gardiɗo ɗo wuuro wiyetego ñono taw kadi ko gardiɗo walla mbiyen gardiɗo wuuro wiyetego ñono biteɗo Sungalu Kone e dahanoɗo sappo e jeeɗiɗi lewru mayduɗo henandu e kanko noon ñalawma hande o wo seedama e vidéo ngaji e nder beddaɗe e nder ɓoggi karalleje e taw kadi omo haala hen tuma nde o fuɗɗi haalde haala makko waadi kay salminde koye ɗemgal arab o janggi Qur'ana seeɗa e caggal noon o holliri wonde kay ko Sungalu gardinoɗo wuuro ñono e dahanoɗo walla mbiyen dahaɗo sappo e jeeɗiɗi e lewru mayduɗo hen ndu ko kañum tigui haaldata e laamu leydi Mali oɗo saaha mo gonɗe noon yidde makko kankoye ɓe nanguɓe mo ɓe nanguimo ko pelle ceɓɓitiɗe e yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ɓen kay wat boniyankoɓe jihadiste en e nangaɓe ne gudda e cuuɗi dumbirɗi toon to Bamako yo ɗaccite ha laaɓa ko nden tigui o wawata ɗaccitede so tawi ɓen ɗaccitaka kanko o wawata ɗaccitede ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen ma en kaale oɗo hen accident musɗo baɗo toon e ñalawma hanki o taw kadi koye mahango hôtel Saret taw koye mahango hôtel Saraton noon hanki ko jamgal gotal taw kadi ko ngal tigui yani toon e dongnanoɗo ngal jamgal ne rondo tufeje noon ko on tigui waɗi accident yani on kam ko ɗon ɗon rutti e joomum waɗi yimɓe tatto woɗɓe gañiɓe hen goto noon ene jogui gañande e musde no fewi kanko mayɗo hen noon ko ɓiɗɗo turkinajo e hollirama noon on hôtel koye ɗeɗo balɗe tigui fonno uddidde e kono noon oɗo saaha mo gonɗen ko tana musɗo tigui woni hen loskoɓe noon jeehi toon oɗo hen saaha mo gonɗen beele kay mbawa loskude e ngal ɗon gollorgala e so tawi woni koko sabota walla mbiyen ala ko accident tan rewi ɗon ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen joguiɓe nden kay kisala wonande mairie ji local gonɗe e nder leydi Mali ɓe kolliri noon e tuma kay ñande alende nde ɓe jeehi toon to Jugani walla mbiyen nde ɓe jeehi toon e to Jugani ɓe kolliri toon kay wonande kay so tawi laamu ngu e jogaki nden ka e kisala pittaɗi mabɓe kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen koɓe ɗaccoɓe golle mabɓe ha laaɓa kamɓe kala ɓe dutto e nokkuji mabɓe e caggal kay e kala saaha ɓe keeɓa ɓatukuji iwde kay pelle ceɓɓitiɗe e so tawi ɓe ɗaccani koɓe gollata ko e kala saaha koɓe daheteɓe ten kala ɗoɓe jagga e pittali mabɓe koko joɓete tuma kayde neɗɗo mabɓe wara ñalawma heccanke o e taw kadi wara ko toon to falde Jugani ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen yadiɓe Amadou Toumani Touré taw kadi ko landa makko e mbita ka PDS kamɓe noon ɓe kolliri yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen e tuma kayde ɓe jooɗi toon to galle presse nden tigui ɓe koccodire jaydiyankoɓe ɓe mbaɗi beldal kame kisal wonde kay wurtinde landa mabɓe landa TTK e oɗo saaha noon yidde mabɓe kay ko Amadou Toumani Touré giwɗo tan to leydi Mali e guila hitande ujunnaji ɗe sappo e ɗiɗi wonno ko nogas e ɗiɗi lewru mars oɗo saaha mo gonɗe noon yo iw toon to Dakar arta toon to leydi Mali e beele kay landa mabɓe ka ene wawa jeeyede sumgoji paaɗi so gueno haji sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie loskoɓe taw kadi ko rewindiɓe Pele Yahya Jammeh oɗo saaha mo gonɗen noon
e bindi ɓatake faade kay e ambassade mo leydi Gambie gonɗo toon to Ethiopie e taw kadi on ɓatake faytigi ko Yahya Jammeh gonɗo toon to leydi Guinée Équatorial e tuma kayde leydi Gambie ala tigui joɗani ɗum toon to Guinée Équatorial e on ɓatake noon woni hen ko Yahya Jammeh joɗinoma e duuɓi nogas e ɗiɗi e nder leydi Gambie ko fate banggue jeygu kam e faggudu leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen omo rewidira e taw kadi ko tumede omo dirtini kene wona 50 millions e taw kadi koye koppreje dollar tuma nde o fandi iwde e laamu ko nden tigui wayati eɗen gueɗe Adama Barrow laamiɗo leydi Gambie yiddimoɗo saaha mo gonɗen kay ko baroɗe leydi Sénégal tuma kay nde o weltiniɓe wonande kay nde ɓe jogori yaade e toon to Russie hitande ujunaje 17 kay ko yoɓe joɓoro araray mo leydi Gambie nde tawno leydi Gambie kam e leydi Sénégal wiyete ko Sénégambia toon to Guinée Conakry paɗen oɗo subaka hande kadi e ɓen janggoɓe piniri tigui ko jippade boli gam duppude ponoje e barde laabi werlaji jahata haydara yahata oɗo saaha noon ɓe kolliri e wonande kay syndicat en kamɓe jangguinoɓe ko cohli e laamu Alpha Condé so tawi keɓani ɗum kamɓene ɓe gona ruttotoɓe cuuɗi janguirɗi ɗi e ko wona ɗum ko noon ñalawma hanke o Alpha Condé siifi cifande wonande kay e oɗo saaha mo gonɗe noon ko 4 lewru février fandu so gueno haaji ko nden tigui sumgoji hakkude leydi ndi sumgoji e nder leydi ko fate banggue mairie ji e jogori wadde e nder leydi Guinée so tawi gueno o haaji e toon to leydi Côte d'Ivoire lawol iwtiɗon ɗo Abidjan faade toon to Ouagadougou e taw kadi ko lawol lanan jorni hayri mum adinde faama hanki taw kadi fayi ɗum tigui e ko jagorgal leydi Côte d'Ivoire kalfinaɗo ko fate banggue laabiya ngara ko on tigui dañi fawde ɗum toon on tigui dañi fawde ɗum noon taw ko biteɗo Mamadou Koné ene wondi kadi e Souleymani Soulema taw kadi ko jagorgal kalfinangal laabi e nder leydi Burkina Faso e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ko jogori waɗede hen ko kala e ko koppareje jonɗe no fewi kene fota wonde 1,4 e capanɗe jeegom kilométre kene fota wonde 3 e capanɗe jeenayyi e jeegom taw kadi ko million ko ɗum tigui jogori waɗede hen walni mbiyen milliard ko ɗum tigui jogori waɗede hen e taw kadi ngol lawol jogori fewnede koɗo e duuɓi 3 beele ne newna yangara hakkude leydi Côte d'Ivoire kame Burkina Faso a joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddoren oɗo saaha mo gonɗen ko lulɗo woni toon e lulgo noon ko lulde balɗe sappo timmuɗe wonande ka yimɓe nogas iwɓe e yogay jokli windere gam fottide toon beele haɓade e ñawmbitengo sida caggal noon teskede toon to Afrique banggue hirnangue e nder leydi Côte d'Ivoire ñawgu ne ɓuuri ƴellita toon ha tenti kadi e ko fati e ɓeɗo hen resodiroɓe hakkude men wiyeteɓe gorkati en oɗe saaha mo gonɗe noon ɓe goni tigui koye haɓade e ngun ñaw aɗa mbaɗi erango noon kala kay ɓiɗɗo ganduɗo walla ni kala neɗɗo payiɗo hoore mum ene wawi ɓattade yo gayi nokkuji beele kay ande so tawi ko ɗum wondi tigui e wawa joguede gurdam mum ha timma sen guiwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso jamma hanki noon e nokku biteɗo Kumbi walla mbiye nokku biteɗo Kumri e tonne kadi ko caɗele musɗe mbaɗi toon hanki caggal kay yimɓe nayo gaari ene mbaɗɗe motoji ko ɗon tigui ɓe duppi galle laamu ngu woni tan commissariat police gontono e caggal noon nde ɓen tati ɓe tinɗude ko nden tigui ɓe jaltide kaɓirɗe mabɓe ɓen kam taw jeehi boli men dañani mayiɗo dañani gañiɗo e kono kam kala koɓe joguino e kaɓirɗe heddima e nguen jeygue ha laaɓi e sen guiwi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to Burundi e toon to Burundi noon ñalawma hanki walla mbiyen kikkiɗe hanki o sanga 18 heures ha fenma 19 heures ko nden tigui neɗɗo goto e gonnoɗo e moto kañum tigui ari ha e nokku goto biteɗo Biweza ɗon noon ko ɗon tigui yimɓe hewɓe kewi fottude gam ƴettude bisuji e yaɓande yogay nokkuji mumen ko ɗon tigui o huɓɓi garnade o weddi toon on garnade noon dañi bonnude toon gueɗe kewɗe no fewi ha ganduɗa gañi toon yimɓe joyo hen goto ene woni hakkude wurɓe e mayɓe e toon to leydi Égypte paɗen toon to Égypte noon oɗo ñalawma hande jagorɗe ɗiɗi walla mbiyen ñalawma hanki o e jagorɗe ɗiɗi taw kadi ko gollodirannoɗe e Usmine Moubaraka e hitande ujunnaji ɗe 11 ko nden tigui ɓe giwi e laamu ha laaɓi e ñalawma hanki o noon ɓe nanggama taw kadi nanguiɓe ko laamu Al Fatah Al Sisi en goto e mabɓe noon taw ko gonnoɗo jagorgal nden kay kisal leydi ndi ene tumani e dirtini koppareje jonɗe no fewi kene fota wonde e 4 milliard taw kadi 4 million walla mbiyen 4 million taw koye koppareje euro ko ɗum tigui woni ko dirtini e ñalawma hande noon ñawore makko yani omo lelo duuɓi jeeɗiɗi e kaso e tawa kadi omo wawa ruttude ɗen koppareje ha laaɓa ha wiya ceera oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Rali Abouba
kabroji menan jolam jaberi sawto wala ghali abouba mayenja hatonto yemen kame Arabie Saoudite e hatonto Britannique kame États-Unis de Amérique ghali abouba bismillah madan jolam jaberi seydi sar ko noon tigi ka boruji men jolam jabberi puddoto ɗen ko to leydi yemen noon kalene oɗo biteɗo Ali Abdallah Saleh ko men ɗo wonde hoorejo leydi yemen e oɗo saaha foof noon gondunoɗo e pelle ceɓɓitiɗe kanko noon oɗonoti koye dogde koyde moƴƴere kay beele jaame kisal en arta hakkude en arta e nder leydi yemen mbiyen noon o yo fitano makko noon yoɓama tawa kadi fitano makko yoɓa ko to banggue worgo leydi bago lamorgo leydi ndi taw capannayyi kilométre hakkude mum e lamorgo leydi ndi wiyete sana mbiyen noon ko ɓeɗo roɓe len taw ko ɓe roɓel ɓe hinde huttis ko kamɓe tigui wiɓe fitan makko huttis noon ko fedde ɓattinneɗo fedde witede Al-Qaida Ali Abdallah Saleh noon o wardama tigui taw kadi omo wonduno e kolaɗo kuuɓal landa makko biteɗo Arif Al-Zuka e cukko on kadi biteɗo Yassir Al-Awadi mbiyen kamɓe foof noon ɓe jeeya koye kaɗo landa wiyete ko CPJ ɓe jinno noon ko yiyaade ɓe jinno wona noon koye dogde koyɗe jaam beele kay jaam e kisal ne arta e nder leydi Yemen Ali Abdallah Saleh wardama tigui taw mo yaara e duuɓi 95 so ɗummima ɗon kay tan koto leydi Arabie Saoudite noon haadi e laamu liyaɗo holliri tigui ma addu ballal paydigal faade kay ɗeɗo leyɗele Afrique naɓe tawa kadi habtotoɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓe ciifi tigui sifande ɓe ciifi chèque noon mo temedere million taw ko halis dollar walide kay leyɗele Afrique naɓe taw ko habtotoɓe ɗen pelle ceɓɓitiɗe koto Grande Bretagne paɗen mbiyen komin koɓe leydi Britannique naɓe taw kadi ko tawatnoɓe leydi Iraq e oɗo saaha joni ne joofa feɗini joofede feɗini noon ko wadde gueɗe kamtoɗin ɗe koninke fotani wadde woni ko wiyete crime contre l'humanité kono dowlaji dendiɗe Amérique sakkotirɗen mbiyen justice mo dowlaji din Amérique holliri tigui wonde ɓe jaaɓi cuulal taw ko kuulal Donald Trump sifno noon duural biyetegal anti migratoire ngal kuulal noon ko Donald Trump sifno ɗum tigui beele kay ene wawa hadde yoga e leyɗele fodde leyɗele jeetati wawde nadde e nder dowlaji dendiɗe Amérique mbiyen laabi tati noon Donald Trump ene siifa ngal nadde ngal kuulal ngal kuulal yetti foof noon justice mo leydi ndi ne hewno wadde rejeté e ñalawma hande o noon walla mbiyen gueɗe ñande altini noon ngal kuulal ene wayno jaɓɓama ni taggande juge uji jiyana e jooɗi hen jeeɗiɗo koleri ene jaadi e ngal kuulal ɓe ciifi tigui ɓe jawi ngal kuulal ne ɓenna ko juge uji ɗi tan cali e nder dowlaji ɗi Amérique mbiyen leyɗele ɓe joofi noon ko ɗeɗo leyɗele taw kadi ko leyɗele leydi wiyeteɗi taw ko leydi wiyetedi Libye leydi wiyetedi Somalie leydi Tchad leydi Yemen leydi Syrie leydi Iran Venezuela e Corée du Nord leydi Corée du Nord e Venezuela e Corée du Nord mbiyen ko ɗeɗo leyɗele noon woni tigui ɗe leyɗele ɗe ɗiɗeɗe leyɗe noon woni Donald Trump joofi wonde kay mbawata nadde e nder dowlaji ɗi Amérique hay sino noon woni kay yoga e ɗeɗo leyɗele kalɗen hayso woni kay yimɓe mabɓe ɓattiɓe nan e nder dowlaji ɗi Amérique kam ɗeɗo leyɗele hankkadi yimɓe mum mbawata nadde e nder dowlaji ɗi Amérique mbiyen ɗum noon woni ni weltare mawde oɗo biteɗo Donald Trump caggal kay fodde laabi tati yomo ƴetta ngal kuulal kala ne kuulal ngal yetti juge ji ne waɗi rejeté e oɗo saaha noon kanko Donald Trump omo wulla tigui omo wulla victoire Ghali Abouba en certani tawaɗon ɗo mbaynoriɗa ɗo Donald Trump fuɗɗi weltade e tuma kayde ngal ɗo hen kuulal ngal wo nawi toon to ñawoɓe jaaɓi kay ɓangguinde ɗum ha no yiɗiri ni hande noon konngol men mbaynigu fayi tigui ko ɓiɓɓe fulɓe yo tinno e jaydiyanko men yooɓe tinno e jaydeli mabɓe kala ganduɗo ene woni e nder falde ɗo haalirde woni kala kay ko yiiɗi ɓangguinde ko wayno publicité yo tinno ɓatto toon jaran ɗum ittude buuɗi mum gam yidde saktu ɗum beele kay ɓen gollotoɓe ɗin jaydeli ene mbawa feñde feera hono no jaydiyankoɓe hoddi min peeri peñiri ni nde tawno hay goto yiiɗa daɗede leñol mum ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke e tinnoɗen e ɓangguinde bitikaji men kame gollorɗe men kame mbaldiji men kame kosemeje men kame guese men e kame nokkuji men kame duɗe men kala caktinɗum e ɗemɗe men eɗen jaltina ngaluji men eɗen ɓamta jaydiyankoɓe men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ko ɗum wonno konngol men mbaynigo joolam jaɓeri ko Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr ɗum woni komin ndendino noon ɗo kikiɗe hannde kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena